Longal. Mais tout juste, MIROIR de Massani. MIROIR de Massani. non? Mi bornaki pare non? Ngara borni pare ke ayaw ko borni aka. Bornaki pare. Wana nandi kam wana ko dir mangel addini. Kaka duma wal. Ko namdi du. Min kay ren so mi yidi dama tan ko dum adda tan. Kono wana Aisha kam. Yide may pour. Sona tan yidde fawde ma gita. Wana ren yidde wonno na ko men hanke ha jol ko am heddi. Duma ko addimi goɗɗo ala fof ko namdi ɗum ɗum ko an tan jinnomi yiide ɗum dow adduno kam ɗo goɗɗum ala a yii kam mi yiyama wadde ñallede jam ɗo Allah fof ko en ñalde jam en mbaɗi noon merci beaucoup mais mbaɗa e hakkille ma à tout moment mbiɗa fatte pour jafoɗa kam yidde nde moom ko ɗon mayede inchallah wa asta merci beaucoup a jarama mi salmini Kawali Diouf, pourquoi ngoppuda Yacine on naata e galle Yacine day ba muy dugg ci kër gi boobu maa ngi ci biir néeg bi non Diouf ka jettaɗo pour mbaɗa liggéey ma so taw neɗɗo no naata e galle o taw a tinani firti ka waɗaki liggéey ma somi holimama ha mbimami ya joɗanam do henna pour caggalam ou bien yeesam e caggalam fof par ce que mboɗo hoolima wona logique Yacine no wirtuma no naata do e galle o no adda do henna boucan uji e tawi aɗa andi dum addimo do henna pourquoi aɗa woppa mo e naata e galle o nati jeeyade e galle o somo ara do henna pourquoi wawa tintinde yimɓeɓe haɓe mbiyamo yo ara man dama yaakaaroon ne rek comme ni ko doone sama patron noonu la doone patron non y a pas de demi yaakaar y a pas de yaakaar ici tu fais ton boulot et tu le fais bien tu peux pas faire ton boulot tu me dis que je peux plus faire mon boulot Yacine natti wonde e galle natti jeeyade e galle natti hodde e galle so ari yo faɗam boowal holmo kalmo wawi sohlude ɗo yo fatmo boowal han elle n'a qu'à attendre maa ngi jégalu oto wattudo koyɗe makko de maa ngi jégalu dootul amaat pouvez disposer waaye gaz bi nekk sama néeg bëggoon naa la wax ne la jeex na de je vais gérer ça jërëjëf patron am kam mbiɗa bamma ko ni tan ɗaccirte hay goto wawa nadde e nder galle moon somin gari min gadda tenge noon holno ɗum wayata wawa de wonde tan ko musti so nde naati c'est différent no woppu mon na toon ah bon bien sûr bon wona affaire kaalidu ni par ce que ko hunde nde ganduɗa hoorema ko min waɗi enquête ha gandu min hunde nde wuuri suko debbo hakkude makko e kaalidu haydara lay ɗon bon ida hakkude makko e kaalidu haydara la ɗon ok bon sa yimi wimo noon minen aussi haydara mi andano hen sabu ɗum eɓe jaltituno ɗum ɓooyi joni noon o arti no arti nden noon o tawimo ɗon ala fat an garmi nde la dernière fois galle mon ko mbiɗa kam mbinomami ko cousine makko mbiɗa kam ko cousine makko et tu m'as rassuré mbiɗa kam haydara ala hakkude mabɓe si mais joni garaɗa haalnami haal goɗɗo non min ko mbannomi constat min cikkannomi exactement ko haydara alano hakkude mabɓe mais a nanani nane mi wimo wonde ko joni mbanmi enquête paammi wonde ko copine makko wonno kono actuellement haydara ala hakkude mabɓe joni noon
so tawi o ari o yimo ɗon kanko gilli makko nana e kaalidu kono kaalidu gilli mum woni koye ma ɗum noon jimmi tan ko mbaɗa tempo tempo mbasa hirde ha ɓurta ene bonnanma hakkude ma e kaalidu min on ɗon jeune fille mi wawa supportude parce que min potti kanko provocat kam elle le fait exprès e kaalidu no andi ɗum pourquoi mo woppamo wona galle mabɓe ɗon so woni cousine makko mato ala galle am nata miñam na ponnomi arde ɗo ni ko gila mi ɓoraki hande kadi fama tan hande kadi komi janoɗo to yaro i komi janoɗo ƴeewoyde Aïcha Tokosel yiiɗi toon nula toon noon yawo ko yettoyi aɗa andi kam somi wi ko Aïcha Tokosel ƴeewoyno wona Aïcha Tokosel sa yi hande mawnene ñanti ñantugal ponnomi arde ɗo ko gila mi ɓoraki jiya kam mbimi ɗon taw mi zarani jooɗino wayno e bataji jeeɗiɗi ni ene yaha dow tan ne jippo mbimi ko ɗo bonata hande so wonno bal tawanno ko fusi Zara goto hey kay pourquoi aɗa yaha ha toon ni annene aɗa dilna dewgal janonɗo am nata miñam ay an noon saaha jikkuma mi yiɗata ɗum ande aɗa so mbi mbeɗa ƴeewoya Aïcha Tokosel wona Aïcha Tokosel mbaɗa anduma peeje ma mbaɗa nanani ko et pourtant c'est sa cousine mbiɗa mais kala no garmi tawat mon ko suudu kaalidu mais mbaɗa nanani ko fulɓe kewi haalde ko ɓe mbi guiɗo ancata tikkat heɗum kalanmami ko guiɗo ancata tikkat ɗum ɗon foof min c'est pas mon problème mais kanko yidde makko nana e kaalidu alay mais sago kaalidu hokkimo on yeeso komo ara nder suudu makko komo jooɗo e haalde e makko a faami ay neɗɗo yo jogo ma jogo gorko ma jogo caractère pourtant kaalidu jogui caractère de ah bon si depuis quand no kaalidu jogui caractère te oɗon caractère ko an waɗɗima makko o rejit peu importe ay kaalidu peut-être je vais même hokkuma deuxième chance à cause de déplacement ma mais oɗo jeune fille so tawi omon continue omo wona hakkude me kaalidu min o wonta yiidemi komi gaccowo je vais le laisser tout tranquille aɗa min ko an gonani hara nde wona an tan ko mine ma te aɗa andi mine ma en keƴƴani e kaalidu en keƴƴani e makko ɗum noon woto tag aɗa ɓerna hen woto tag aɗa tikke hen woto tag aussi guille ma ne gusso hen nde tawno guiɗo mo ɓeydani haajuni yidde so ɓoyno wonta gaño mo ɓeydani anji so ɓoy sen wonta guiɗo te an aɗa andi ɓerde ma ko kaalidu woni hen kaalidu kadi tigui rigui ɓerde mum an woni hen ɗum noon mo seeɗa sodama haala kanmi mbawmi yidde mbawde yidde ni noon mbawmi yaade ancude te sami anci mi ruttata ko hen no ancata lahal ngal sami ummima hen mi ñamtata an e kaalidu ko tokaram min ko tokaram cohlumi hen e de toute façon mbeɗemi yahade pawo yaltude ok dusorma pawo yalti tawi mamɗo mo heɓ fayda ma an ala ko dokkuɗa ka jiɗɗo yima no ñantirɗa ni hey ko namdi ɗum an he hande noon laaɓani nde kadi yidde makko ne hedde en ha joni mo yimma noon aywa sese am nata miñam hande omo daari kam darki ha e nder ƴiyam he timmi ɗum gandirɗa kam ni tan ko gilli mbeɗa yaada sese tan yaadu gertogal mbeɗa yaa mbeɗa arta mbimami o heewi tan o wi del sa ɓattininomo jeygal tan o huɓɓat kono ano min ɗum waymi kono ma boro way Cheikh Oumar da mbimi foftinam ƴeew aɗan ko woni umma ñehen ñawle an mbiɗa andi somi woppima ɗo jottoraɗo waɗa maquillage duuɓi ɗiɗi tawa gayna umma ñehen
Ana ayat ur mau tetap kamu ayat ur atau pada lagi jumpa kamu nanti ur. Ditam telepon. Ambil ko dew kalau kita pamuli. Ambil aku dew kalau alat. Ya apa? Kamu dulu ditam. Ya deh mana dulu ditam, oke? Jadi kafe jam kiki kafe suba. Nanti dari sini. Masyaallah. Saison. Masyaallah. Randi Senegal ha hawri min en yon taade min yira. Ko nyidden ko yumma ba tan taki. Non. Hay sona. Kandana. Hakilan taga. Jonta. Wow. Masyaallah mi weltima. Arrêtez. Ini nonjau dan saya tak apa. Ini ni kami je lah. Kalis tu lah. Orang ni jikma. Kalau ni beda berusuk ni jauh sana. Ko perlu muju mangga dah. Halis gol Halis. Mana Halis? Ko jam. Kontam ini di saya. Di sana. Ini nonjau dan saya dah kadifade ekalle o. Sabab Allah wadi han caggal an min woni do mawdo hata ke hande kala ko foti naatu wala ko foti yakko bon wala kala ko jiida ko ganda ko wada sikki jambo jam ina wawi addude catastrophe e galle o mi foti noddude ma ci wadden jewten hen hoto sikkune mi wadma wattuma hakkille mi de lijjitake ema ou bien ko mi sok c'est pas ça du tout yasin nan gol mo halle gol e yalla gol heewi trop même te mi yii lembel mi yii yeeso mum miɗo andi o haalnanima hay hunde wayi affaire o welani te kadi c'est pas sûr du tout ina wawi ubbude ɗo hunde walla o waɗɗo ndiga te ngal koyngal ngal jimi e ngoɗo yeeso ma eto waɗla tout possible ha ana lembel gaccidiron mbaɗon séparé Randi ko haari. Onon fof oɗon gacci hakkille yasin ha ɓurti importance mo tottude mo min koko jahle min ko hulɓini Randi Allah windata e sappo wara e jeenayi wona ça c'est clair ɗum ko goo diɗo ɓulo mboɗo andi yasin mboɗo andi yasin trop mboɗo andi gueɗe makko mboɗo andi de quoi elle est capable. Ah, ça c'est clair. Gilam ni min ciesti ngandumi o jettat ko Aisha togoso o wada dum prétexte. Mbana. Kalde wiiri arde do en nyande no tawi kam do wi kam way ngarno mi salminde Aisha nandu mami be wi kam adane salon de mi do en pour salminde. Kono mboɗo andi fof ko prétexte. Ran ko pawantuma hen. Sa lelima da e ko immi ko do ɗebal yasin ala ko wawi waɗde ɗo e galle e te kadi mi wawa finde ñalawma tan wiyemo dartin koyɗe ma e galle anani wawa wonde saabu ɓinguel makko nan ɗo en to ko ram taki oko rewi fof ça c'est vrai donc ittuɗum e hakkille ma mi yewtiɗi hen e Zara mbimomi oto hadma ni yarde ndiyam saka hadma ñamde on jewtidi hen ko mi yewtidi e makko hen au début o mettinima hen mais quand même elle a compris bien sûr voilà c'est ça quoi tawde on jewti hen tan min mi yettat Allah mi yot alhamdulillah gasi yande ho reyi tellade way won ko fuɗɗinoɗa e début o ɗon duttoto ɗen mi waɗa commandé savon rouge noir jooɗo min mbaɗi haaga min mi sotta savon momi totte kalis
e min sodata ay min kam mi yiɗa andude ni holko sodata mami totti 500 000 mboɗa andi kalis man créda gilande puɗɗuɗa haalde mboɗa andi kam kalis jinguima hen haali jillimel way 500 000 aussi c'est peu hein ina famille 500 000 ko peu joni a waɗa ɗum multiplier mbaɗa ɗum 2 fois 500 000 wona 1 million mami tottuma 700 000 ala wonɓe joganimi presque 300 000 a bonna tan a bonna wonɓe joganimi 300 000 ɗum taki somi totti ɗum haalis mum ko heɓdoto hen mi wawata dañde sobo moƴƴo noon il faut mi jeewanma gorko tem ko ɗum poɗɗa wadde ɗon jeewanma gorko nawma par ce que min yen poftoɗade voilà c'est ça hay ɓuura andi hay nden mi poftata way hoto yilloɗam cuklelde yilloɗam paa Yeah.